non yeeɓiyankoɓe heɗiyankoɓe en garti ɗo e nder jewte men fina tawa ɗe ganduɗa ko ɗo e Piindi TV e ballal Allah e ballal bandiraɓe meɗen sehlaɓe men wondiɓe men e yaade men kala ɗo mbawi wonde haalirde Teccan e Piindi TV ina gabbo belemaji moɗon hande noon no garɗen ko e dawal betegal debbo woni yummo pinal e ɓamtare debbo woni yummo pinal e ɓamtare a yewtidde men walludirde men ko bandi men debbo e biyeteɗo Tijjaniyatou Sahar jeeyaɗo cuuɗi men ɗo wiyete Horndolde mo ganduɗa kadi ina tawe toon to Medina Gounass hande ma en kalde makko ko fate gonka hanki to cuuɗi meɗen sen mbi Fouta noon janggo ma dañ yewta taw ko ɓundu yewta taw ko ferlo yewta taw ko jolof kono hande kalten ko pinal cuuɗi meɗen Fouta ha tengte dande maayo haade o jeeya ko Horndolde ko ade fof Tidiane calmina bandiraɓe eyyi kaw Abou caggal yettude Allah ko julde Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti Allah jomiraɗo subhanahu wa taala teddude tawɗo baɗɗo feere ha ganduɗa hande men kawriɗum ɗo mi yettima kadi an kaw Abou Diop baɗɗo sababu ha joɗimi ɗo ene Sen TV en beltinima ganduɗa technicien ji men wonɓe ɗo ɓe en jettima en jarimama mi weltima kadi ganduɗa en fottudema ɗo gam waddudema yewtere ngal ñantugal ko ñantugal Horndolde walla ko ñantugal hol toon ngal ko ñantugal Fuutankoɓe ñantugal Fuutankoɓe fof ñantugal hortolnaɓe ko ñantugal Fuutankoɓe kono nden goobu tawi toon ko kay heyɗi kono joni ma taw gandi nattiyaji natti wadno wanon eyyi aɗa andi kam ka Abou so wiyama palmade tan palmade sa inde palmade haalama tan noddi Fuutankagal palmade ko Fuutankoɓe jeeyi ɗum kalten hande koko fate hanki ɗo jibinɗa ɗo ko wo ganni Horndolde a tawi ɗon mawɓe wurnoɓe gurdam moƴƴam ɓe tuɗɗima leppi leydi tuɗɗiɓe teddugal yo Allah yumaɓe yafoɓe harnaɓe aljanna tawanoma ɗon mawɓe ɓirtanoɓe wañede haɓaɓe ha ngoɗo wuro dari kaɓe jaggitoɓe bumotonoɓe jaggannoɓe sukaɓe na nawa jalti barajagal ha ngoɗo wuro dari a tawi ɗon worɓe yontaɓe ɗanninoɓe gam habde basal remoɓe awoɓe aynaɓe gollotoɓe ha ngoɗo wuro dari koye nder Horndolde jibinaɗa ko adi fof min namnatama ko hol pinal ngal tawɗa e nder Horndolde taw ko pinal men fina tawa hanki ngal ganduɗa debbo ne reenno ɗum ene janggina ɓiyum tawa pinal ngal jiida e pinal hande ngal eyyi ka Abou Allah jarama mi weltimen no feewi gam namdal ngal namdiɗa ɗo ngal ganduɗa Horndolde ko wuuro cosaan Horndolde ganduɗa ko wuuro teddugal ko kadi ko wuuro diine l'islam sa namdimami fina tawa Fouta mbeɗa softa haalde hen no feewi nde won noon ko hunde nde jinmi no feewi final men hanki Fouta e debbo ganduɗa e nder e cosaan muɗum no fotino wade min e yiyandam hanki ɓurno yodde e hande par ce que somi wi hanki ɓurno yodde e hande ka Abou ko pinal hanki ngal ene yaade teddugal pinal hanki ngal ene yaade gacce ndeha noon mbeɗa wawi wiide pinal hanki ngal ɓurni kam pinal hande ngal par ce que ganduɗa ɗo debbo pullo ganduɗa waɗanno doɓirɗe muɗum joɗɗe waɗa ganduɗa wutta mum palmade dasotoɗo e leydi wakkito kala muɗum soko tuppo tondu mum ha yooɗa ganduɗa taw ko ɓornugal timmugal waɗata waɗa jawe juuɗe e jawe koyɗe aɗa andi ɗum ala ko ɓuuri ɗum yodde hande noon aɗa andi ɗeɗon ñantude foof ene ngakki ene wayli ndeha noon min hanki ganduɗa pine men hanki ɓurni kam pine meɗen hande jiiɗa wiide ko pinal men hande ala teddugal walla ala fodde pinal men hande ene ngakki to banggue ganduɗa gacce ko wiyete gacce ko par ce que ganduɗa pine hanki ɗe ɓuuri timmude mbiya mbawmi wiide hanki ganduɗa teddule men ene jooɗi neɗɗo ne ara ene teddine sa ummima wuuro e wuuro ari aɗa teddine teddugal ganduɗa hay jinnaɗo ma so nani teddugal ngal ene welto hen hande ɗum foof iwi ɓe gaddi pine goɗɗe ɗe ɗe gari mais ɗe guitti ganduɗa aadaji meɗen aadaji men ɗi ganduɗa ɗi kersinonoki hanki aadaji men ganduɗa e belnoɗi farnorade foof guittama hande ka Abou gadda pine goɗɗe gaddade ɗe aɗa ɗeeɓi ngakkude to banggue gacce ko addini mboɗo rutto a yewtande won wiyoɓe pine hanki ɗe jaadani suroji nden ɗi duusoji ɗi yimɓe gona e foɗodirde suwaɓe duusoɓe suwaɓeɓe worɓe ina kaala pulareje jooɗo e nder suudu goto fof no holla goɗɗo no wawi pulareje ko nandi hen beele ɗum no yade saaha hande o
eyi ka abu aɗa andi ganduɗa kala ko neɗɗo addi wiya ko ɗum ɓuuri kala ko neɗɗo addi wiya ko ɗum ɓuuri eyi kono ko ɓuuri ko noon koko ɓuuri ko tan ko mbinimami tan hanki pile hanki de so neɗɗo ganduɗa ari woni ari e wuuro woni koɗo jeeyata ko ganduɗa yimɓeɓe ene gara ene gadda teddule ɓe gara mbara dammule ɓe gara gadda kosam ɓe gara ganduɗa jomum ganduɗa sinke waɗene curungal ko wiyete curungal ko sinke teddine ganduɗa nawre wuuro mumen kaako ɗum ko hunde wande fayida kadi ganduɗa a yiyata hen foof defet a yiyata hen foof bonendeji baɗoji hande ɗi ɗum nden alano nden kala ko waɗatno ka waɗatno koye boowal hay yimɓe ne jiiya saroji ɗi ko mawɓe ne jeeɓa sukaɓe ne jeeɓa ala hen foof ganduɗa ko hersini ndeha noon min so wiyama ko hande ko ɓuuri hanki ko kaw min mi yaadani hen e homdolde nde jibinoɗa mbattoɗa hakkille tinɗa a woni tijaniyatu gonɗa e saaha ma hol yontaɓe wonnoɓe ɗon goo joginoɓe gubbi taw ko awoɓe yontaɓe saabu gubbol ko fayida wonno to banggue gawowo hol yontaɓe to banggue mbihoji wittoɓe mariñaji ne mbaɗa ngaylaji taw ko yontaɓe gonno hol nalankoɓe beele ne wanno walla hol nalankoɓe hewnoɓe ari ɗon ɓe teskiɗa eyi kabu holko teskimi hen seeɗa tan koye famaro duuɓi banggue oɗon kono holko teskimi hen tan e gubbi e banggue gubbi mbeɗa nananno gubbol ɓurnogol mawnude ɗon e nder hon ndelde e mamam ganduɗa biyeteɗo Saydou Kellel jibinde nenam biyeteɗo Saydou Kellel ko joguiɗo gubbol goɗɗo ne wiye Sawa Laƴi on kadi Sawa Laƴi eyi on kadi ko ganduɗa ko joguiɗo gubbol e ganduɗa e woɓɓe e gubbol Amadou ɓeɓe ganduɗa ɓe ɓiɗɗo munen ene jogui gubbi baɗɗi fayida eyyi ma honnonaɓe pamma ɓe kala hono joftere Amadou honnol eyyi ko joguinoɓe gubbi baɗɗi fayida ene gonno e nder hondolde sakkiri noon ko sakkiri hande ko gubbol biyetegol gubbol ñonko eyyi ganduɗa ngol sakkiri ɗon e gubbol gordi noon wiyete gordi Diop ko ɓen hande cakkiri ɗon e gubbol galle samanankoɓe ko ɗin hande keddi hande ɗon eyyi ɗin hande keddi ɗon hande horndolde e to banggue hanki nden sooje duusoji holtande teskiɗa won jontaɗo naatɗo hondolde jaɓɓoytoɓe jeeyi jaɓɓoyi ɗum gaddi ɗum teddina teddule mawde kadi duusa ha tande homgiɗa teskade ɗum eyi oɗon banggue ganduɗa aɗa andi nde duusoji ɗiɗon mawɗi ɗi nde ɓennide nde gari nde on saaha taw min pamɗi min mbawani teskirade e kalam wadde nden min kam min kawrini e groupe amen mawɗo dow seeɗa o ene mbaɗanno duusodiral hakkude amen e caali e hakkude amen e ƴalla e hakkude amen e dondu e dar ɗon wadde goomon ɓuuron fasnodirde ko caali e ƴella e dondu caali ƴella e dondu aɗa andi goto foof sawdiɗen jogui fasiraɓe eyyi ko saabi ɗen goo saabu onon ɓatti bappalel onon ɓatti ba macci sama jumani eyyi aɗa andi ganduɗa hamin ɓatti wona min jogda he bappalen naaɓe réglage o eyyi kono wona ƴella ene woɗɗi on goto noon pasodirtu kono ƴalla e horndolde dondu ko guure tati ganduɗa mawɗe e battodirɗe haqqille pasnodirɓe no fewi kadi taw ko banggue cubalaka kono ɓoy goye subalɓe dande ma ɗe foof walla hono pawɗon no wiide mon sehlaɓe goppon heddiɓe ala min ɓuurani commen sehlaɓe ni guure ɗe foof ko sehlaɓe par ce que sa wi horndolde tan a wi barmacce a wi ganduɗa bappalel ɗeɗo guure tati a wi ganno ɗeɗo foof ganduɗa ko wuuro woto vraiment kala jiɗa wi tan ko sa omima horndolde wo manggo subalɓe tan mbagge funnague ko ƴella eyyi ko wuuro subalɓe kadi ko no horndolde woniri wuuro subalɓe tan subalɓe hewɓe ni aɗa andi ƴalla aussi ɓuuri hewde ko subalɓe no ganduɗa no horndolde subalɓe laamoto toon subalɓe gondi toon almamaɓe ƴalla kadi ko noon ko subalɓe gondi toon almamaɓe heɓe jeyta jiiɗa e subalɓe wonɓe dande maayo ɓe keeɓani jeytaɓe joni sa wertima caggal a wertima joni ba macce en a wertima caali en a wertima bow en a wertima goye goɗɗe jaaɗa ko ha dondu eyyi dondu kadi dondu e horndolde no goɗɗodiri mais kadi ko guure ganduɗa kadi pasnodirɓe holno tisɗa tan ɗeɗo goye tati woodi aɓe ɗon tan teddina teddule mawɗe tan ɗe wawa yijidde
ala kaw habe jogdi teddungal kono mi wawani widema ko malla ko meda wedde be ngay watta be do ngari joni a halan dum to bangi nalankobe den e cukago modon mbele hondo le jogino nalankobe yontabe walla hol nalankobe arno don taw yontabe eyyi minen horndol dini jogui ganduɗa nalanki jontaɗo ñeeño biyeteɗo huure labbo wele ganduɗa on ko ñeeño jontaɗo ko jimowo kala kewuji amen ko kañum ganduɗa yimata hen kono on gala awluɓe ala awluɓe haɓen jogui par ce que ganduɗa awluɓe ko wiye kanel jobin ɓeɗo mawni ko wuura men ko ɗon ɓe ganduɗa ɓe gonno kamɓe ɗo yummaɓe ɓen sabbe en foof ɓen ko awluɓe wuura men alwa mon joni ngegi mi jehi mbele on mon natta moƴƴude ma walla natta ala haɓe ngara ha joni haɓe ngara ɓe koɗan ɗon ɓe aɗa andi nden horndolde ganduɗa so tawi waalo ngo yalti maayo ngo heewi liɗɗi guese ɗe jalti makko feeñi farare o ganduɗa ene heewi ɗon foof ne tawe ɗon simmi kadi ne wonno toon nden ɓooyi simmi ɓooyi ɗum ɓooyi woppa joni ganduɗa ko yimɓe ko wonno jeeri foof telli to koɗo waalo so tellima horndolde ɗo way kono yillorde ni ko ɗon ganduɗa yimɓe kawrata so wona ganduɗa ceeɗu gasi ɓe kotata nden ɗum tagui awluɓe e foof ko ɗon ceeɗanno ɗo horndolde ɗo wadde kamɓe gana ko seeɗano so gasi tan humano ɓe kota ɓe gonano ɗon e ko noon ɗum wano to banggue mbiruji yontaɓe nden bawɗi no kakkanno e gurdade ma o eyyi banggue mbiri jontaɗi hamin jogui mbiri jontaɗo goto wona goto kono hamɓe haalanma ko mbiri nanaɗo o wonno ko mbiri nanaɗo e nder ɗum ɗo makko par ce que so laawinoma kaw ko ceenuji kaɓete koyɗe he a cuuɗi bon tan de aɗa andi samba kebbe samba kebbe aɗa andi haalo pula mbi so tawi kaay memata leydi keeci ulun yo ha diwan mon tan so tawi o yeehi sanoyi baggeji goɗɗi tan o meɗata foguedde ala kono kaw mi haalanma samba kebbe ko mbiri tiɗɗo kadi ko tusɗo kadi ko nanaɗo mi haalanma on tesa ɗon to banggue mbiro eyyi on teskim to banggue mbiroji joni sen gatte banggue ɗanniyankagal oɗon jogui ɗanniyankoɓe yontaɓe machallah kaw Abou hamin jogui ɗanniyankoɓe yontaɓe hamin joguino kadi ɗanniyankoɓe yontaɓe par ce que somi wi ganduɗa hamin joguino ɗanniyankoɓe jontaɓe ɗanniyanke jontaɗo miijam hawtata koye Demba Sidy Diaw mbeɗa sikki ganduɗa ene famɗi ganduɗa ɓiɗɗo pullo gonɗo ɗo e falde hemo andama koni gadnoɗo oto jahowo e jeeri hay ndiyam no wuubo tan no lumbo tan no ƴeengana no joo eyyi mbeɗa sikki ko wanno ho mataw ala ni battuɗo ɗum ɗo ha joni taw gadduɗo oto dogowo ndiyam ɗum ko Demba Sidy Diaw ala e namno tan attani ɗum wattani ɗo taw ka Abou e Sénégal ala e namno tan eyyi mi jaaɓi kono ham mbeɗa andi ko ɗanniyanke jontaɗo kadi baɗɗo ko tiiɗi e nder wuura men machallah oɗon jeeɓa oɗon keɗo Piindi TV ɗo e Trois Villa yewtere men nde ganduɗa mbiɗen debbo woni yumma Pinal e ɓamtare kaldeten koye Tidianiatou Sarr mo hondolde kanko gonɗen e yewtidde Tidiani sen gatte hanki needi hanki e nder galle nde nehano ɗon ndi wonde boomel tokosel ina wonde e sogaji ina tufoto pooli ina kiwdoya ina jal e ndimagu e needi pula o bonani teɗugal ngal bonani so jiiɗi arta ɗum hande beele ne weeɓa eyyi kaw Abou weeɓata kono kadi so artani beele ala ko bonnata ene jogui ko bonnata joni no mbatten